الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف مكية 111 آية. ديدو سيموري ويتيكو يوسف. يوسف نون كالنبي النبابي الله سبحانه وتعالى. وني يوسف بن يعقوب. بامكو إني رمبو يوسف. يوسف نون مشتق من الأسف. كي إندي سيكاند إتشاديلي. أسف وني سنو. وني جيلو أجيبيناتن. بابرادو إني رمبو يوسف. دي ون نون أندي موريوي إتشاديلي. هادي مكو ون دي النبي. Hadi makko wonde lamdo wondo rewi ha heewi o rewi e wujjeede e juudi ba makko wala wana nguy ko ni ko jamfo dum woni mawnira makko jamfimu dum woni punti babiraado ha kebimu sabu yiddi babiraado on mawniri e makko ni mbadi fere bi o do tawi en ittani dum do baba yita en baba yi tanka kanko babiraado no wano yidde mo ni kanko Yusuf de wonno ko neddi jidnido o mo yodi kadi won sirru gonde e makko babiraado na andi dum kadi babiraado kadi Allah na andini dum kadi mo rewoy e chadele kewde dum kadi babiraado inniri mo Yusuf Yusuf ka Asaf afami ki indi ittande e ko wite Asaf ko Asaf woni sunare afami dum woni kala hundi tan taw gannanda hore ma hunde wayani ne jidirda ni biya ma al asaf afami sinnaka sagode wadani wayanno joni non dum wadi babiraado onde wonno ko annabi Allah na totti dum gedal Allah na andini dum firtiga Allah na andina Allah na subi Allah ni jogi annababe Allah ni jogi waliyabe dum koko gongdinte sa gongnen dum tana gongnen Allah afami milladunhu subhanahu wa ta'ala dum woni gandal dum woni Allah subhanahu wa ta'ala wi Qur'an wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu nono wi Ya'qub ko jom gandal ke minen kadi gandinimu minen Allah subhanahu wa ta'ala wana gandal jangatengal e defti wana gandal binditengal e alluji ala ka gandal gummingal e Allah ka gal woni gandal haqiqa ke windite e defti ko dum ko yimbi bindi ke yimbi bittata ina binda dum do holno sellirta o holno wadate ngal do gandal ha waawa moftede yimbe baawa naftaraade arobe baawa naftaraade kon noone hadi windede tawarka Allah jippini dum ummaade e mudum faade e jiyaade mudum direct ummoto tan koy Allah faade e sirru neddo o sawi ko annabi Allah wala tawi ko waliyyu Allah tawi ada gongdini Allah ada gongdini Allah ene nela ada gongdini annabi Allah na wodi a gonginata waliyu Allah no wuti eyi dum alay sago wodat sabu gande de pop gile de adunde haade laakar de pop ummoto koy Allah jippo e neddo wodata gandinaado hundi tan kanko ne gandangal tuugo e makko waanjite e defti yimbe tuugo hen na janga ha baawo faami gile ka avion ngaji ko ha e ka Allah ko foko gandal ummi ngale Allah kon non kon neddo goto o resndata sirru o on woni se tawi ko gande adunde so hunde feñi do wayno auto en avion o so wiyamo holo gondo gandanda horma holo puddido dum wadde wiite ka kari nangam chava nangam kanyum woni creator nangam e ko nonne Allah subhanahu wa ta'ala gande makko de kadi ko non o jippinirte annabaabe makko be ko nonne kadi o jippinirte sirruji waliyabe be dum woni wo innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu kanka Ya'qub wonno Allah na andinimu o do biddo ko woni mudum kadi chadele do jogori danyoidi dum woni do jibina tan o wiimo Yusuf Yusuf non ka Asaf dum woni mushtaqum min al asafi dum woni ko indi sunare dum woni do jibina ha o danyi dubi sappo e didi mawniraabe punti babiraado o ha kebimu sabu tan yidi babiraado o no waye makko ni yiddi mum no mawniri e makko hankadi babiraado kanko tan yiyata koy makko tan takki ka kanko tan noddata joni non mawniraabe je hankadi bingo babago mawni e mumen bi joni ay odo en badata fere bel enenne baba watta yidi en te fere nde en badata fere tan cianke yen be adun cianke yen bo e ladde ma en barimu ma en jaltinimbo leydi
ma en garu e gisso o taw ko nassu qur'ana kadi labdo cer kadi alla beedo kadi ganna ndarma alla kanyum jippini dum e nelaado sallallahu alaihi wasallam gisso o meeda haade haalede e tawreet o meeda jangede e linjil ala fo do meedi haalede sona e qur'an woni alla wi nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilin joon non o wiimbo yusuf ndo wiimbo yusuf nde biiden do dañi duubi sappo e didi don mawniraabe punti babiraado o pour yiddi nawdemo belma kalkoybo tan o yalta don kany menne pofto seeda kany menne baba yidu men seeda joni non e punti babiraado habi nayimo nde be nayimo nde hankade be biiki min jaade makko o diwti kino e seeda wonno babiraado wonko andi hen gila hadi dum kewde jabata o yahay nokku o e be mbi mo hande kam accu tan min jaada kam kanko ne o diwti kino yo seeda o fiji kino wonde sukaabe a faami joni non babiraado min de mi holaaki dum don kon non bayde on mbi non a faami en mbi don on totti aadi kadi kalde jaha don gannanda horma mon gartirmo bismillah wakili yalla kon non yamirore alla de ko ko wadat tan a faami e be nayimu de be jaade makko piwji fere mabbe a faami e be piimu e be biya mbaram ha boy sede be kayti aha bedde dem be woyndu so woni ton kam ma won ton tan hawo maaya walla gannanda hore ma e wobbe ngare jaltinam so jaltinim wonaabo jaade hen a faami o yalta leydi ndi kam a faami so maayani kam mo yaltu leydi ndi joni non e be badiri hon non be nawimu o rewi e fiyede be boori ma hawo laabi e be piimu kam ha bandu ndu wuli e puddi weddade be woydu de be beddimbo do e woynu ndu kadi saha fo be jahata be garta a faami be jeew e be njurno be jeew belo mo wuri walla o wuraani joni non so do de be njurno tombo do kanko o mo tino dum o sikka ma taw so tawi o dilli walla o andinibe o mo wuri mabbe njurmoma e be jaltinam ko don be beede to non wadde bonande e be jetta kaaji e be njortino ton taw kaaji mawde belma jane dow makko o maaya ha nyandi e be garata don e be kawri e won rewbe don e woynundu en jeewu bel woyndu no wadi ndiyam wala ala ndiyam a faami njortini bagal mumen o nangi e bagal gal o yalti nde o yaltinde tan e be ndogi be jetti taw be godda en don ay odo ko min yiltono ko ko dogi ko machu ngila min ko ko dogi naati gaayere min gonno ko jiilaw ko min en jeyi a faami e mbi ha minen kam min gandal kanyu menni yiddi yusuf wonno sa yimo tan a yidatmo ko annore bolde o mo yodi o mo ngardi o mo wondi kadi e sirru allah sirru biiteedo o njoddam allah no tottimbu dum sirru kadi goddo o kadi allah no tottimbu dum on hayso neddo yodani tawi o huurima e ma jidom fo yidete eh kadi o mo jogi on sirru ben hankandi ndi jaltin tan mbi ko gandanda hore ma ndi jaltin o mo ndo fodi mo tan o ha o yelti ha o feñ yi wi ko ya bushra ya hada gulam min demi malama dañi bingir dum deki bingir ay sinna ko badano njaay njaay tan so fodi mo ha o yelti tan wiata ma ko bingil jinni walla bingil boylu woppo yorto yo der maaya kon non de on fodimu ha yi andi dum do ko neddo wi tan ka ya bushra ya hada gulam min demi malama dum do deki bingil de ko biddo gorko a faami hulani so goddo wonno tan hula woppo rutto wi ma ta ko bingil jinni a faami ni adandi dum do ko chaadele o rewi e dum do e mbi e so don jidi kambe kambe cokolani hen haydar e mi jidi tan ko so bayde o maayani yo yaltu leydi ndi ben fay ko misra misra e kanaana ma ta wad waawi yaade fodde yontere a yettaaki joni non e mbi so don jidi ngaron min jeey on te kadi ma jar eh jarat sabe cokolani kaliso e bi cokoli tan ko yo yaltu leydi ndi eh dum non kam be sikki tan mam jaaw nandir be toni jidi ina yodi kambe ne kadi e bi jidi o yalta leydi ndi e be namnataake hen kalis kewdo wadde mam jaaw nandirde wadde be jaawi nandirde e khalis ngandanda horma mbudon seeda kon gala valeur dum woni wa sharahu bi thamanin bakhsin dirahim ma'dudatin ma en garoy hen wadde dum do woni yusuf wadde en gandi kam o dañi chadele a faami dum woni gandanda horema o fiyam o weddama e woyndu o yaltinama o yeyam o wadayama jiyado
o dañani cadeele jiyaagu non sabu neddo yitaamo kam ha miijo dawnude mo gese walla boostinde mo fosuuji a faami nde o ari tan be neene jehi ha ton jeeyti moniraabe jeeyi beedo be ne jehi ha ton jeeytimu aziz misra woni on wonno premier ministre lamde misra o wana kanko woni lamdo o kanko ko aziz aziz way kono jaagrafni on soti on wi jom suudu mudum a faami o do de eden baawi tan jogade dum gonden hen waasa woda ka nafi en tawi ala ka nafi en ne ina weli wadde biddo sabu bu yodi mashallah kom weli wiide biyam o wi ngar nan dafa ma wala badem biddo joni non ko dum woni do o rewi aden do ko cadeele serde de yummum e baamu kadi fiye wadde e woyndu yeye wadi ye jiyaado enum muside e kon non holko wattindi o wattindi ko wonde lamdo o wattidi ko wonde annabi e dum Allah tottimo wattande ngurdam makko kanko woni lamdo misr kadi Allah kadi tottimo annaba takkenibo garade annabagal alhamdulillah wana bismillah dum woni surati yusuf dum woni mushtaqqun minal asaf gindo o jibina tan babirado na andi cadeele makko Allah na andin dum dum wiimbo o do wiite ko yusuf o do gannanda hore ma ko cadeele nde o yehi kadi o accidi babirado kadi ko cadeele ko bojji tan woni ha giti fo boori ha wumi ha tan wonti nyawda tan yiita kanyum hankari ko cunida tan faami ma en garwe e gisso o halaka yeso sahaji Allah woni surati yusuf makkiyatun simore de ko makkatal mukarrame ni jippi mi'atun wa 11 aya simore de ko temedere sappo e gaf do joni holka Allah fanditi ingil do harfu yel gotel o limtingil o hijjaningil mbiiden ngil masaka ngil taraka ngil firaka ngil fintaka woni Allah koko limti dum tan wi ka qaf nun wala ha mim alif lam ra alif lam mim ra dum woni nay dum woni kaf ha ya ayn sad joy hurufa joy won don dum woni ganna dar ma ko nonne ha mim ayn sin qaf ko hurufa ji ganna da hore ma hono joy gon don ke gotel didi tati nay joy a faami joni non Allahu a'lam bi muradihi Allah andi holko fanditi e odo nun odo harfu goto bo hali o wi nun qaf wala sad ka harfu goto holko joofi mbela gannanda horma o joofi ka ahdiyatullahi Allah ko goto wala gannanda horma so wi didi don ina wona awalim o lo wi e sufli tawi woni tati ina won mazahir mazharu sifati mazharu ismi mazharu zati a faami ni wonno Allah hay goto wa faamde dum hay goto wa faamde hala Allah a faami en gongdina tan a faami ko fammini en hen fo ko dum woni gedal men hen wa ma utitu min ilmi illa qalila joni non ko non kadi o wiima woni kaf ha ya ayn sad kadi so ari e joydi don kadi ko hurufaaji joy o inni don mbele o udditirdi simore de wala ko gondirde karfeje de e ko don woni halaka mbele deedo karfeje de o limtido kijjaaka masaka firaka fintaka mbel ko gondirde karfeje de wala ko udditirde simoje de e be biita tanka fawatihu suwar ko di udditiraade simoje a faami joni non holka Allah faaliti don e deedo karfeje joy hadaraaji Allah joy nen don hahut lahut jabrut malakut nasut dum ni kadi Allah no jogi dum bel ko dum o halata don bel ko din hadraaji o wondirata don wala ko bel ko din hadraaji o fanditi don wala karfeje de harfu fo ina dari e inde Allah Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik ni tan andubi bi Allah andi ko Allah fanditi don tilka ayatul kitabi tilka de do ayeje de nelada sallallahu alaihi wasallam jangata de ayatul kitabi ka ayeje qur'an al mubin qur'an kadi pinnindo dum woni cierndudo gongo e fenande o mo fenyine gongo ina feñi
o feññini kadi fenaande dum do kadi ke fenaande ina feññi mbele daande wa gongo walla fenaande welma ndewa hen fof Allah wi kam ne feññini halabi ma farradana fil kitab min shay'in dum wona al kitab al mubin al mudhhir lil haqqi min al batil inna naminan anzalnahu min jippini o do qur'ana qur'anan ko jangin arabiyan ka arab sada jango qur'ana jangate tan koy arab jangetaake e pular jangetaake e wolof jangetaake e franse jangetaake e chinois sellata jangate tan koy arab qur'anan jangin arabiyan arab e yufassaru non bi kulli lugha e ina fire e pular ina fire e wolof ina fire dum ko tafsirul qur'an wiite amma jangin qur'ana kay qira'atul qur'an kay ke bil arabiyyati tan sellata e ko wana arab wadde non bayde alla wiini fenni biyo ina juula ina juulde pular qur'an ina juulde pular juulde taake jangino sellata jangino fawi ko tajwid tajwid o fawi ko lughal arabiy jangirde qur'an tajwid ko wiya ko tajwid tajwid wa huwa i'da'ul hurufi haqqiha min sifati laha wa mustahaqqiha harfu fo totta dum haqqi mudum joni tawi harfu a watti bu pular on tottirta bu haqqi makko o jangirte ke lin sifa tawi ko listi'la o jangirte ke listi'la tawi ko lishba a fodat lishba tawi ko tabi' foda ba tabi' maddo o ko wasat mbada bo wasat sa jangiri a wi ada juldu pular qur'ana holno tottirta qur'ano haqqi mudum gasata te sellata li annahu kad bihi al ilahu anzala wa hadha minhu ilayna wasala non alla jippinir dum te ko non kadi nelaado sallallahu alaihi wasallam yettidiri sa wi ada watta dum pular holno jett holno gasir a jangari qur'an kalda tan ko pular ina wawi non afiri afirti qur'an e pular kono a jangani qur'anan wiya qur'anan e tafsiran ina woddidiri e qira'atul qur'an e tafsirul qur'an kedil hin fuka hajum yahata qira'atul qur'an jangino dum ko ta'abbudan dum ko rewirte Allah tafsirul qur'an dum don ka andudi hol ko qur'an o halata sada julo dum andudi ko qur'an o halata de wana dum woni ka dabba don ko dewal Allah gal ibada o ka yamirore sada julo ya jango fatih ko qur'an fawahin simore ko qur'an nden juldi ma sellata nden juldi ma sellata ada andi ka firata a anda ka firtata dum hankari ka ta'abbud ka ibada amma adi yidi andudi ka firata bada tafsir dum wite ka tafsirul qur'an se tawi a eggi e qur'an o a watti